Siraaɓe. Non. Ko ɓe ñulani ɗon ɗo ko jan noon kadi wonaa tana. Ok. Donc ko mi faala ko yo wallira ɗum mbuuɗu seeɗa. On anndi gila o haaju feƴƴi. Min on tigi no waɗi frais ji mum, min no ɗum waawi yottude e ɗon. Yo walla ɗum hay ko 2 millions walla 1 million dal. Haray no moƴƴi. Nen. Fenɗo kañum jof. Iɗon jiɓinira ɓernde ko wotake tigi. Siraaɓe yeddude ko wonata. Siraaɓe ko ko mo anni o fof. Ko ko mo anni o fof. Ƴetto yo Allah hokkitino. Non, non. Yo ɓernde mum waalo. Ko mi haalani on ko mi firtaali ɓe kadi. Miɗo ɗon kadi. Si Allah jaɓi. Min, waɗangol no ɗum, mi waɗi facile. C'est comme bonjour. Miɗo anndi ɗum. Mais kono onon, o weltinalla ɓernde quoi. Non, ɗon teytini. Kala ndaa ko fii mo, si Allah lanɗo. Ɗum ɗon fof yo waalo ma to. Itti o jomba, gila o jomba ardi, addi ni, ono dalla téléphone, o araali. Dalanda, wota ɗum aani mo, ko mi woni neene makko. Si mi inni mo jooni yo ar, mi nodda mo jooni téléphone, mi inna yo ar. Si mi inni yo ar jooni o waalta to. Ta ɗum maapi mo. O aray, si Allah jaɓi. Nani? Ko ɗuɓi ɗum. Yo ɓernde mum ɓuuɓ. Ko ɗuɓi ɗum, Siraaɓe. Min ko maapinila. Ko fii mbuuɗi ko mi lanndi on kon. Ko ɗum mi faala wallol lan. Sinaa ɗum hay mi maapiki. Ko jelde wi ɗo? Non, ko min on ko 1 million walla 2 millions. E Siraaɓe. On anndi noon 1 million franc CFA ɗum wona mbuuɗi sam kala noon? Miɗo anndi ɗum, miɗo anndi kadi o gaynay, ko ɗum waɗi si mi wa haa. Si, mi gaynay fii mum, kono ɗum wona mbuuɗi sam kala noon? Ɗan anndi. Ok, ella, y a pas de souci. Ɓay hari on wolnana fii mum. Jooni mi viroye ka compte mum. Alaa problème, inchallah. Mi wanna on 1 million 500, min nana on heɓay 2 millions. Wanna on 1 million 500, parce que fin ɗo no woodi programme goɗɗi goo kay, comme mi occupé mum quoi. Mi wanna on 1 million 500. Ɗan anndi ɗum on ɗum sira, ɗon darotako kam mi accata. Y a pas de souci. Mais non, min kay saabi. Wande la tun. Yo men yiidu. Ɗum wona problème. Mi nodday mo jooni téléphone. Si o arani mi yiide, mi yaanay mo han kam makko de. Mi yiɗi on, ko min assirani on ɗum, ko min assirani on. Mi nodday mo jooni o ara. Ko ɗum woni sila? Ko ɓiɗɗo am. Ko ɗum e ɓiɗɗo. Ella, wa, jooni si mi yehi jooni, mi fiira e compte mo, ok? Ok, mi weltani. Ok, y a pas de souci. Si miɗo weltani on, ko mi si mi wawa kam ngaccu. Non, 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 sila. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ɗum si ɓee ɗo, mi alaa ko mi yoɓira ɓe, sina hokkugol ɓe o juwa. Ko jottako ko dewgal makko seeɗa. Si mi maaya. Ha. Neene yo. A ganda kadde la ganda kam on ɗo. Mi annda. Anndi depuis mi jomba mi wayri yarde ka ka. Anndi ɗum. Neene naati e problème. Problème on. He. Foti ko jam. Ko jam ɗum ko ne naati e problème. Allah tan ɓe naatude e problème. Allah tohora ko jam haw. Neene on anndi hinni koye miilaaɓe. Min miiɗo hanki. Moodi yan noddi lan. Eyi, wowlu mi nana, na kekki kekki. Neene, moodi yan noddi lan. Tawi Sina no jooɗi. Min haali ɗon haa min payi. Anndi gorko on haalnan lan vérité fof ko nder ton. Kono anndi minen rewɓe ɓen si meɗen monirndira ni, min haala e secret ji fof. Debbo nginno o jaɓa ko mi addira ɗon, ko fii yo mi heɓu ɓiɓɓe. Mo kanko moodi makko no joganii mo giggol. Ko sabu ko giggol o jooɗira. Min noon ko mi addira ɗon, ko fii yo mi heɓu. Comme si tawi ko mi soodaaɗo fii yo mi jibinoy ɗon neene. Donc, si mi faami, gorko on o jombi wona on waawaa mo heɓande ɓiɗɗo. Jooni an ko a jukko o jombi ma ko ya heɓa mo. Ko fii ɗum o jombiri lan, fii yo mi heɓa mo ɓiɓɓe. Han mi faamaali. Si mi heɓaano ɓikkon hay gootum, hara ndin jawdi. Hey, hey, fan ko accirno, e waɗe solution. Solution homo? E ñittoye ngal. Heɓanaa mo. Min kono ngini wota ñittu ko mi wanna. Hey, e ñittoye ngal heɓanaa mo. Sa heɓanaa mo ñaamta jawdi makko ndi. Ɓay ko ɓiɗɗo woni ɗaɓɓude, hara yo jombay kadi goɗɗo. Min mi jibinanta gorko mo mi yiɗa. Mi jibinanta on. Hiɗa anndi a nanata lan kan. Nananta. Janta o ko ɗi gerɗe e men. E itte ngal yahen heɓanaa mo gooto. Sina ɗum o jombay goɗɗo kadi o adda. Sina ɗum e perde jawdi. Awa neene, ɓay on inni itte ngal. Itte ngal, sina ɗum o jombay goɗɗo kadi heɓo. Goonga mo, jooni mi itte ngal mi heɓana mo gootum. Heɓana. Donc si mi itti ngal, si mi heɓi ɓiɗɗo on, jawdi makko ndi fof. Haray jawdi ndi fof ko en jeyi, no e juuɗe ma. Problème alaa. Jooni ko yiɗi oɗa ko fof, ko yiɗi oɗa ko fof. Neene mo yiɗi de. Mo acca heɓanɗo mo, o yiɗa mo heɓanaali mo. Neene mo yiɗi ɓeyngu makko moƴƴa noon. Kono hatta o yiɗa ma an kadi on tuma. E ittoy ɗo jooni, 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 a heɓanay mo seeɗa. Neene o may ka docteur jooni, jooni. Ɓe ngalaa satto. Ko hôpital. Ɗum. Docteur jooni, jooni. Hannde ɗo. Docteur, on ndaari mo? Eyi, min ndaari mi yetti. Awa, jooni o ɗo taw ɗo. Kono no mi yiiri mo ni taw. Wata heɓde taw jiidi taw ni ni. Fii honno docteur, ko wona honno? Parce que dal ko waɗi kon. Dal ɗum ɗon hatta mo jiidi dal ɓadaaki mo taw ni ni. Asiyatu. Asiyatu, an hiɗa waawi hakkilde ni neene ma. An ko honde wayndirɗe? Hi? Nene mi hay kaali mo. Kono e nder mi yehi kam mo yimɓe lamude mi yam to ka. Kono ko mi haalɗo kon kadi ko nafa ma nene. Ko mi haalɗon ko ko nafa ma. Wo nene ƴakkata ko haaɗi tottana ɓiɗɗo deya. Ko mi haalɗon kon ko nafa ma mi haal nene am. Ah, kono dey mila. Ko ngindi lan tan tippu teppere an ka mum tan. Joni gasi. Walli nen ɗum ga. Walli nen ɗum ɗo. Kono wonirɗa ɗo hiɗa e jam? Nene mi ala e jam. Kuri jam. Ɗon ɗo lan soñji lan weela. Mi ala ñamude. Mi ala hay fus dal mi ala ɗum annade. Gila anduno ɗon mi yehi kam mo minni yon okkan 5000 francs. Ko ɗum mi woni sodde ko mi ñaama, ko ɗum mi woni sodde mburu, ko ɗum mi woni wadde ko mi woni wadde kon fof. Mi ala ñamude, mi ala wadde hay fus. Kono waɗɗo nga nawnu? Nawna, mi nawna, mi nawna, mi ala heɓude on. A woy modi ma o ɗalatama ñamete. Miɗo andi noon ɓernde ma nde, miɗo andi ɓernde ma nde. Miɗo andi haray woni o jonnete, hara ala e jaɓude. Eyo, miɗo andi mo jonnude ma ala e jaɓude, miɗo andi ɓernde ma nde. O, e nene, mi ala heɓude. Mi ala defude kadi, na mi woni defude joni, wo min mi ukkay maagi, mi ukkay pobar, mi ukkay mi anda honɗum mi woni ɗum. Wo ko ɗum waɗi hay mi heɓa. Joni na mi woni defude. Ko wonanin mi ɗo, ko layɓugol e foberugol e ɗumannugo, mi ala defude. Ye? Eyo, modi ma o a defata. Assalamu alaikum, madam. Wa alaikum salam. Oya, yani, on jarama de. Jarama, Diop. Ene am. Tana wala. Ko honno atta jooɗoɗa to furgere ka hakkunde danki ɗo? A sikkay tun horde kosam. Comme no joƴƴinma ɗo? Miranji ɗi no ko waño, cooɗi no beppa e majji. Karoje ɗen peron o fof. Escalier ji ɗi goɗɗo susta adduɗo ɗo invité fewndo ɗo. Kono joƴƴinma? A gaynino defude. Si mi gayni defude, mi gaynino defude, halla na defayno piigoy ga. Hiɗa ari anginere ma hiɗo jooɗo e ɓaawo am, hiɗo ñoranmi. Kono on ɗon haalde e ɓaawo am. Ka on faalalan immanade fii karamo ko ara min kam mi heɓata comme maɗa. Wona koy ka ɓurure wonɗen, kaka saare wonɗen, salte yagal ngal mi tawi ka nder suudu ma ngal, min mi supportata ngal. Mi haalanama, lan kay nde defude, mi rañi ɗi si mi pari tun lay bonɗi. Goɗɗo yuma woyɗa uggini ko gonki tun ugginma. La yewde, ron kala tawde ka yaasi ga, no jooɗorɗa ɗo ma sikkay, jomba jodda. Hus. Ene Asiyatu. Ko ni wonirɗon ɗo an? Ni ɓe woniri nene. Ye? Ko ni e ɓuri. Muñño nene am feƴƴe. Muñño na? Ɗum ko feƴƴay muñño. No problem. No yaade no e ɓoy. Ye? Ye? An mi andi. Ɗum ɗo hara ko janni. Yo Allah waɗu jam. Subhanallah. Ko no waɗi ɗa ina lanɗo ɗa ronki, ɗa ronki. Ko no e course ki jokkuɗa? La yawno ka hôpital nane. Hôpital? Ko e jam hôpital? Ko jam tun. Ino wonnoɗo yawde visite ɓandu andu. Tawa ñaw hay gotum ala hen. Haray lan o tawi o ino mi heɓay moƴƴa no geeƴi ɓiɓɓe am ɗi no he teffe am. Mi siwta e kusa e hasanatu. Ko tato tato hay mi heɓirta kadi. A fige woni? Hakkunde ni Allah. Ya, ya. Habbi, est-ce que ko goonga? Geeƴi ɓiɓɓe no he teffe golte to kolla. Ko fune tato nayo tun heɓiranta ma. Wakkilo no ɗaɓɓa janka nunu joɓitotoɓe ɓen ɓiɓɓe. Habbila, docteur de wo a heɓay? Mi heɓay Hussein e Hasana. Ko mi funowo kadi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala golte to kollam geeƴi ɓiɓɓe no e dewe makko. Ay an, goonga ma. Hay goɗɗo yi gite ma ɗen yiya ɓiɓɓe ɓen no waali to. Ye, Habbila. Ko restaurant mo faala yaye ngande. Parce que mi weltike ɗo e pizza ko. Allah, Allah, mi jonna ma mbuuɗi. Allah, Allah, mi jonna ma mbuuɗi, mi yara ko hôpital. No andi ko surprise mi faala ma waɗande. Si la faalama waɗande surprise, mi yiɗa par exemple wallade kam mbuuɗi. Anndi an, hakkille maa no jooɗi. Ko ɗum woni jiwo, ko ɗum woni debbo. So ɗo yaha hôpital, ndaara santé ma o, annda honno yaarata. Kono? Ay, ɗo ni an tigi a yehi docteur ni a heɓay. Ɗo ñande ƴettuɗaa reedu o, o surveillete haa heɓa boobo. O surveillé, kono ko mi anndi mo. Min mo moodi am no faalaa ɓiɗɗo. Si mi heɓi ɗo boobo, ko jaamango wonta. Mi yiɗa hay fof so waɗa. O inni la sana la wiyo, ko tato mi heɓi ɗo. Je? Eh, billahi wallahi tallahi. Je t'aime trop, je t'aime trop fort. Ay, non, o faamu ma ko ɗum ɓurata la welde. He, debbo ko faamuɗo. Hare joom mbaale menen ɓe maali centre ɓe, meɗen fini, meɗen faami, meɗen janngi, meɗen heɓi. Ɗum noon. Yo, foppu no hannde maali ko feye, happirde madina ma jus yara. Awa. Oye, parce que hannde a weltini la. Ɓurtinana ɓernde. Ɗum kadi, s'il te plaît. S'il te plaît, koko wonɗa waɗde ɗo fof jara. Tu es mon cœur. C'est très je t'aime. A hollaali lan. Billahi la yiɗuma. Sûr et certain. A hollaali lan. Iti jombaɗa an, iti jombaɗa yawɗa. Hay waɗugol lan appel a waawani waɗde. Hey, moodi en no surveille lan, ala jemma, ala ñalɗo. Moodi. Kam mi haaja e moodi ma, ƴeewa moodi ma, moodi ma, moodi ma. Ko dewgal lan mi lan joɗɗini lan to, s'il te plaît, an kadi accu moodi sanni dara sauver sama kala. Hannde la ngay ko nenan ɗo, hannde a hotta. Écoute. Ay min, jento mi haala. Hannde a laaɓanay lan pos. Ɓernde ko wootere, gooto waawataa hiɗude ɗiɗo. Min walla moodi ma, goɗɗo e amen. Ko an mi suɓi, ko an mi ƴetti kadi. E maayiday, e wuuriday. Oɗa ko sambolan, ko balɗe mi woni ka on. Ɓoyata mi arta. Nene, ko ɗum ko holanno lan. Ok, on aime une seule fois. Mais mi yaali. On aime une seule fois. Au moins ça, au moins. Noddaa lan. Coup d'appel, au moins. Si mi noddii ma hiɗa kuɓude lan, fiyo nun. Anndi, heɗo lan mi hannama. Anndi jooni worɓe ɓen un, deux, trois rek, hiɓe piirata compte uji. Si mi noddii ma hara gorko no piirati lan compte uji ɗi non. O nani ko haalɗen ko fof, hara mo ƴetti téléphone makko on to, hiɗen haalde, himo nanude en. Problème hay ɓurti arde. Mi wala to piirata WhatsApp ko amma walla appel simple on. Écoute, mi walla ma ɗo haala o. Anndi on ko joom mo mbuuɗi no, mo waawi yoɓude o yaawa, yoɓa. Mais ma mokde sa, hono o ɓuri lan? Heɗo mi haalna. Hono o ɓuri lan? Pintation ma on mi haalna ma. Non, non. Fii Allah, ɗum ko jooma mbuuɗi mo yawi yawde yoɓo e wa Orange. Ɓe surveille puce walla ngal noddo walla naato o yalta. Hara wono yoɓude. So yoɓi 2 millions, mi yoɓay 5 millions. E a faamaali an kadi moodi. On ko lombo business. Kanko Macky Sall woni gollude de. Moodi. Mi haaju an alaa e mum. Ta haani no moodi. Ko tun koko leeri quoi. Na yiɗuma. Ko ya holla. Si ɗa yiɗi lan. Na yiɗuma. Ko min gigol an ngol. Na yiɗuma. Jogonɗa hen. Na yiɗuma billahi. Sûr. Certainement, d'avoir de sans toi, bébé. Moi aussi. Aussi, je t'aime bien. Ah, toi, moi. Assalamu alaikum. Min naa goɗɗum. Kono ronkere no e nde saare. Allah, on yala oto. A daroto haa ronka. Ka gore jango ngo e mi ƴiwri, kanko addonna. Ɗum fof miɗo waali to. A yala e sakango mi addoraali. Ɗum fof miɗo waali to. Miɗo ronkini kof, kof, kof hakkunde e Allah. Jinnu gorgol no, c'est trop. Wallahi. Ani kono mi faala ni ni. Mi loottaako, mi sembataako. Ko ya walla mi henno ni ni, mi ñaama haa ɓay ni ni miɗo wondi ɗo e heege. Si mi nangi reedude boobo ma e ka reedu. Tellement miɗo weela. Ah, ɗum ɗo maapinii lan haa ko weelɗaa kon, kono ɓaaɗa anndinaa mi woni defude. Honno? Ah, mi woni defude de. Ah, si miɗo anndi min tigi, miɗo anndani hoore an, miɗo waɗde ma ko muusi. Miɗo wullinde ma ɓernde nden. Kono ah, si naa sago an. Ah, si naa sago an, few, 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 hara ko min, hara ko min lanndeteno. Ko an tun, min tun haa aduna o lanna. Kono haa si min kadi naa min. Imagine hersa kam woni naɓude kon e goreeɓe an e miññiraaɓe an fof no mari ɓiɓɓe, mi alaa ɓiɗɗo aasi. Ko ɗum woni summude ya. Miɗo anndi ko moni waɗde ma kon no muusi, kono mi torike ma no julɗo tororte. Accan Allah, accan Allah. Kala ko mi waɗu ma yaafano lan aasi. Lan yiɗu ma ko laaɓi pos, billahi wallahi. Kono aasi, je ne suis plus moi-même. Je sais plus quoi faire. Mi anndaa ko no mi watta min kadi hannde kadi. S'il te plaît, aasi. Anndi miɗo yiɗu ma. Fii Allah muñana ma. Koto Hamza, miɗo yiɗu ma haa miɗo yiɗu ma, miɗo yiɗu ma haa hatti haaɗi. Kono ko waɗɗaa lan kon, mi watta muññande. Muññantaako lan, muññantaako lan. Min mi siinirtaake, mi yiɗaa ɗum ɗo. Hay si tawiino a moye neɗɗo mo addunoɗaa on, hara ko neɗɗo ne'iiɗo. Wanaa fere o ara ɗo, o toŋana lan defugol, o toŋana lan ñaametee ka maa, te gila ñande mi ƴetti teppere am mi tippi ka maa ɗo, haa hannde a añanaa lan ñaametee. Tawa hannde mi jooɗoto 2 jours, 3 jours, tawa hay ko mi ñaama mi heɓataa. Ɗum ɗon on, si mi inni ɗum ɗo, mi accanii ma ɗum ɗo, haray mi feni. Asi. Asi. Sa accitani yaaɓe. Sari, heppu mi hootan kadi fii Allah. Hoota honɗum? Honde wayondirɗen? Kono anndu, mi woodi no to si mi waali ka neenan ɗo, accu mi hoota. Hannde on, hanndeere nden. Min naali de ñande ko, kono hannde on hootu wala. On hoota, hoota honɗum? Ah, mbi to encore, ah, Selifi ɗum waɗi, ah, Selifi hoota, hootugol honɗum? Ah. Accan kan mi hoota, s'il te plaît. Selu ɗum, Selifi hootay. On numéro ɗo tan. Téléphone am no sonde. Aɗa nodde ko saaji. Walli téléphone o. Hombo taw nodde ma di? Ko moodi an noddi lan. Mon mari. Mon mari, mon mari. Ani bonnay lan ngal dewgal, billahi. Honno waɗata dewgal, dewgal? Moodi ma, min moodi ma, hombo ɓuran no? Kam ɓurani lan, kono a faamay kadi dewgal ngal kadi. Ɗum fenta ɗum kadi no. Ah, seni wawi. Ɗo indi mi fen. Bébé, ah, ko ɗo walte ngande, ala hotugol no. Ok? Accu mi no toon moodi. Anndi mi ko mi mettita e hoore ma hoore nden koye mettan. A bola. Bismillah, ɓay mo. A waɗa mi téléphone am o mode avion. Mode ko fetti fi moodi, moodi. Anndi yiɗi anndi galle ɗe ɓe waɗi tawa e nder gal. Ɗo. Ɗo, min so addo mi hirsa e on. Ade a. De min ka. Fawa wulta on. Mi nodda mama. Allo, mama? Mi inni. Jooni mi alaa hootude ɗo waawi dawde bimbi nani. Dawon noon bimbi suulade. Waya no nder gawo o hootata ɓay ɗan anndi mo yoori hoore. E min mi raɗi ken haa mi ronki wo o buusata ɗo. Moodi ano noddude mo kuppude ɓe kadi. Ko ɗum wiide. A bonnay lan dewgal ngal. A fentu ɗum wayi. Ah. Awa. Dawon bimbi lan habbi on. Nene. Ƴetto fof no e jam? Fof ɓe jam. Awa. Hamza. Naam, nene. Ko waɗi ko mi hewti ka maɗa? Oh, piiji goo ton. Miɗo duwano fammude ton. Kono si mi ndaari kadi, mi tawi be mi woo. Naam. Ko fii hakkunde ma e ɓee rewɓe ma. Ko mi toroto ma mi jeeja ma. Ɓee ɗiɗo non ko an addi ɓe. Ɗa welan mi. Ko en esiraaɓe kono fayda ko ɗum woni miɗo jogor ma ɓiɗɗo. Si a ƴetti ɓiɗɗo am. Kono audio mo ƴettuɗaa ɗo, ina waddindirgol mo, ina sabotugol mo kadi. Si mi sabotiino wonde miɗo jiidi. Si mi bonnanii mo kadi miɗo jiidi. Kono no mi yiiri oɗo jooni, ko mi toroto ma mi jeeja ma, o ya watta gila. Jiwo, mo mi Ɓeyngu ma. Dalanda. Dalanda. Haray min, a hollaano lan ngo wiɗa ala jombude. Kono miɗo anndi haray so a yii tun a waawaani holde lan wiɗa ala jombude. Miɗo anndi haray a waawaa, a hettaaki. A faami? Kono noon ko ko mi haalan maa kon. Paykun no ƴawa ko toowi, mawɗo wona ka leydi, o yiya kon ko, o yiya ka woɗɗi tawa paykun yiyataa ɗum. On ƴawɗo ka toowi ara o yiyataa ɗum. Ko so a jaɓii, wattan hila. So a yi'ii Allah daali yo gorko jombu rewɓe nayo, wattan hila hakkunde makko e Asiya. Si a jaɓii. Si a jaɓaali, a, wo ɓe innay dey paykun no ƴawa ko toowi. Mawɗo wona ley, hiya kon ko woɗɗi tawa paykun kun waawataa yiide ɗum. Si a jaɓii, wattan hila. Si a jaɓaali, min problème alaa, mi yiɗaa ka ma lanco, sagan ka ka ma e koyo mawɗo. Ko ɗum ɗon woni ko hewtinimmi ka maaɗa. Mi nano sonko na piiro na gere na fus. Ko hakkille ma ɗe ɓay ka gorko. So a yii ɓe wii gorko no duwa jombude rewɓe nayo, ko fii ɓe fotata hakke. Ka, awa jooni an kadi faamu ɗum. Ɓay ka jooma hakke. Awa nene. Weltori ko arɗon gaa ko. Kadi tawi on fewjanay lan ɗum ɗo. Ɗo weli lan moƴƴano. Min kadi, mi jombiraali o ɗo, mi jombiraali Dalanda sabu ɓay lan ani Aasi. Mi jombiraali Dalanda fii sondiwol Aasi. Mi jombiri Dalanda ko parce que min e Aasi gila min jombindiri. Ɓay naa yo mi tooñu ma yo Allah. Accu hakke yaa ndaari men haani. O ɗoftanii lan few, ko mi wi'i yo waɗ wo o waɗay. Kono neene, ɗum tigi ɗon anndani hoore mon, nafa dewgal ko jiidi. Min ko sabu ɗum pettinaa ɗum no. Alaa ko mi waɗa debbo ko wara aasinoo woni. Kono min kadi naani. Kono no ko woni ɗon kon, mi nani, mi jaɓi, mi huutore kadi si Allah jaɓi. Weltike fota fota wonaa seeɗa. Jooni gasi, min ko ɗum addunoo. Jooni hono e mbiyen. Ko lamma ɗo programme ko mi yahata. Miɗen mari innde boo. Miɗo yaade ɗum. Tawa jooni aɗen ndaara so heɓa e ɗo paasi. Hay so nanngaama, hay so nanngaama, ina jogii paasi. Hay so nanngaama. Abbe tumi. O woyi. Hay so nanngaama. Awa neene jooni. Mi weltike fota on jaaraama. Awa, awa. Hara noon mi ɗowtaali on nan. Awa, awa. Awa.